jeetati silmaji capantati Dakar e to Nouakchott jamde sappo silmaji capantati to Paris la mort de France. Moussa Oumar Bari. To Mali ɓittere mawde ina jokki faade e jaydiyankoɓe leydi ndi caggal nde cahana taki yu gardiɗo jayde 28 septembre nanna kaso goɗɗo nottoɗo inde Abdourahmane Keita nannama kaso hanki ɗum ko caggal nde o yanonoto yaade suudu saria leydi ndi ɓeeno tuuma bonnidde laamu o hoorejo leydi Mauritanie Mouhamadou Cheikh Al Ghazouani jaɓɓima hanki lulde makko o waddi mabɓe yewtere junde toon to galle laamorɗo leydi ndi no hen toɓɓere ko fati e yewtere gendire nde o noddi caɗele e gonka kadi e Mauritanie naaɓe ne tawa e toɓɓe jewtatɗe ko ñalawma goto tan heddi hakkude ɗo e fuɗɗagol folotire lata ballon windaryankew saabu ko janggo alkamisa ɗum hani fuɗɗade ko aadi hakkude amen e moon waɗande on jantoje e ɗi kippuji ɓuuraɗi fadede e ngoɗo fijo hande ko alda e bectere mamin kala ɗon kippu Brésil. tedduɓe on calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji to Mali caggal nangugol mbiyeten jaydiyanke cahana tak yo gardiɗo jayde Mali 22 septembre ñande altine paltiɗo saabu haalullaji ɗi o haali e batu jaydeji woni forum des médias panafricain to Bamako jaydiyanke kadi gardiɗo jayde wiyetede le témoin Abdourahmane Keita nannama hanki e kaso ko ñawo gomu toppitin ko fati e bonneji internet ƴetti ngal kuulal jaydiyanke o ina tuuma yidde bonnude gottago ngendi o lelta Allah. Abdourahmane Keita gardiɗo jayde le témoin ina tuuma serdude diwanuji bonnude gotago gendi e bonnidde laamu ñawirde wat boniyankoɓe ina tuumimo kadi sarde kabaruji ɗi gona gonga e punti rewrude saktirde kabaruji ñawore makko ina ɗamina ñande 17 lewru jeetato ɓuuro aroru ndu siftinde o jaydiyanke nanga ko caggal nde o suuti kongi e télé keriɗe Mali ñande 4 lewru ndu nden o wino wonde diwan kidal ko e jimandi kuliyankoɓe woni e gardugol Iyad ak Gali hoorejo fedde kuliyankore jinim jokkodirde Al-Qaïda to Sahel ko woni jaydiyanke ɗiɗaɓa mo sariyel laamu fadde o Mali fawi jungo e nde yontere jaydiyanke maɗenajo biyeteɗo Chahana Takiyo gardiɗo jayde Mali 22 septembre nangama kadi ñande altine caggal nde o nodda e ñawirdu balɗe seeɗa caggal nde o ñiŋi laamu ngu ɗum ko caggal nde o haali e batu jayde woni forum des médias panafricain yuɓɓinagu to Bamako ñande 3 ha e 6 lewru ndu kanko ñawore makko ina ɗaminama wat 27 lewru aroru ndu suudu jaydiyankoɓe to Mali holloti mette mum e sunare mum e ɗe nangue jaydiyankoɓe ndu holloti e ndu faayi e ŋakkene ndimagu jaydiyankagal kamen ndimagu haala e nder leydi ndi hoorejo leydi Benin Romy Yaldé Wardini ina jokki jilluji makko e nder leydi Afrique hirnangue hanki hoorejo leydi kesso o jaɓɓama ɗo e Dakar lamorde Sénégal e gardugol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ɓe koliti ngu jillu ko jillu golle e cehilagal caggal Dakar o jaɓɓama hanki to Bamako lamorde leydi Mali e gardugol hoorejo laamu fadde ngu général Assimi Goïta e nder yewtere nde o waɗi hakkude mabɓe e nder galle lamortu ene wayno nde juuti fodde e wudumunnaji ɗiɗi ɗum tawi koye nder yontere faltine nde o waɗino jillu e nder leydi AES woni to Niger e to Burkina Faso kono kadi o jillinoma Nigéria homo hani yaade e toon to Guinée Bissau e nder waktuji paaɗi